Min mi woɗɗini, kono heure o noon seeɗa, 3 minutes, 2 minutes. Ko ɓe ndaaru jalnde ka woni yeeso mo wo, tafassahu. Ara. Na? Kono ma vidéo o nan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحابته غر الميامين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ara yetti Allahu jalla jalaluhu wa azza kamaluhu. En juula e Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salmini on salminaango Islam, ko hannduɗon ɗe jokkitaade sannde meɗen nden ka Minhajul Muslim, nde Cheikh Abubakar Jabir Jazairi rahimahullahu ta'ala, rahmatan wasi'a, nde ɓe waɗani ɗee ɗoo mofte, fii yo ɓe waawu yiitude laawol maɓɓe yahugol ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray haa jooni en seeraali hiɗen ka baabul aqida. E nder aqida on hiɗen e al-faslu tasi'u, woni al-imanu bi risalati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray fii hollugol waɗɗagol gonɗingol julɗo on, nelal Nelaaɗo ngal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɗum hino mari toɓɓe ko tindinorte, hino mari toɓɓe ko sappinorte, annde ii oɗo hino jaɓi ɗum, maa o jaɓa ɗum. Kono yiidamal ngal, sen yilti, hingal juuti ngal ɗo. Ngal jeyaa e ɓurɗe juutude ɗen fayda e dame waɗaaɗe gila fokkituɗen ɗen, nde tawnoo ko ngal ɗo damal woni lubb al umur. Ba'da al imani billahi huwa al imanu bi rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray ngal ɗo en waawataa ngal waɗde jonde, balɗe en waɗay ngal jondeeji tati. En yilti ndaaren, en ƴetti ka al fasl at-tasi on woni ɗon. Al adilla an naqliya, en naɓay haa gaynen al adilla an naqliya min al kitabi was sunna. En yehi yeeso, en yi'ay ka ari ɗon, "Wa jaa fi tawrati sawfa uqimu lahum nabiyyan mislaka min bayni ikhwanihim." Anndaa so en yi'i on jumla nder ton. Ko haa ɗaa daroytoɗen, ƴettiten ɗon yontere hannde. Ko waɗi en waawataa naadindirde. Ka daroytoɗen ka shahadatu tawrati wal injili on. En ƴetti ngal ɗon. Qur'aana ko ari e muuɗum kon, tawi no ƴetta ka Tawrata e ka Injil, daroɗen ɗon. ƴettitoyen gila ɗon aroyen haa daroɗen ka al adilla al aqliya. Al adilla al aqliya on waɗoyen mo damal feerewal tammal gayniroyngal jonde nden. Mi anndaa si tawi en faami. Iwata en naadindir masta'nasa bihi ash-shaykh min at-tawrati wal injil, fii wata en naadindir ɗum e al adilla min al kitabi was sunna hatta yakhtalita alayna. Ko waɗi haanaa jillondirde. Ko ɗetta kon ka Tawrata e ka Injil, ɗum ɗo ko iqamatul hujja ala al yahudi wan nasara, ɓe naadiri nder ga. Ɗen ɗon, ngal ɗon non, en waɗay ngal feerewal. Ɗetto en al adilla al aqliya, on waɗen feere. No wonde nawirde non? Ka on faamaali. So on faamaali haa kon ɗen yaade ɗon, kara on faamirde. En waɗay damal ngal jondeeji tati. Jonde aranere nden ko al adilla al aqliya min al kitabi was sunna ala wujubi imani bi risalati Muhammadin, alayhi salatu wassalam. Aro en ɗettugol wa jaa fi tawrati, ma jaa fi tawrati wal injil alladhi yadullu ala wujubi al imani bihi. Waɗo en jonde. Tammere nden ɗetto en al adilla al aqliya ala wujubi al imani bi risalati, woni jonde tati. Naatono en non, hikkoyal ngal ɗon ngal al imanu bil yawmil akhir. Lallana fahimna al an. En faami ɗon. Jooni e ngal ɗo damal, qabla an nakhuda fi, ɗo en naatu e maggal, no woodi tahriratuuji ardinteeɗi fii yo ngal faamu. Ɗum wona ka tamhid, wona wa ndaɓɓugol. On anndi si ndaɗɗaama, welay faamude. Ɓe wii ngal ɗo damal, ngal ɗetti tugalal ɗimmal e tugaale Islaamu hawtondirɗe woni gootal, woni shahadatayn. On anndi, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Si a ndarti, a taway jumla fof ko jumla mustaqilla an ghayriha. Ino waali ɗa kañum tun, no mari firo, no mari ma'ana. Kono si a ndarti min haysul ma'ana, jumla gooto fof yonata ɗimmo muɗum. En faamude? "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Gootel fof e muɗum ko jumlatun fi nafsiha. No mari ma'ana. No firta goɗɗum, no faamo. Kono si hewti ka gollitirgol, jumla gooto fof yonata kañum tun si serti e oya. Si neɗɗo jaɓi ko joomi men tun rewete. Kono no mari ñentinteeɗo mo wana nelaaɗo on, no mari yottinanooɗo mo wana nelaaɗo on, ko woni rewde joomi men ko nafata mo. Jooni non ɗo, ko ɗum si ɓe wi'ay, "Li kulli amalin wa li kulli amilin diwanani yunsharani yawmal qiyama, li kulli amilin wa li kulli amalin." Ad-diwanul awwal woni lima. Wa diwanu thani kayfa. Alaa gollal ngal alaa ɗee ɗoo lande ɗiɗi ka joomi meɗen. Alaa golloowo mo alaa ɗee ɗoo lande ɗiɗi ka joomi men. Ko woni wo, ko woni. O alaa. Ɗum ɗo ko diwan li kulli amilin wa li kulli amalin. Lima fa'alta hadha? Wa kayfa fa'altahu? Lima fa'altahu? Ino ɗetti ashhadu an la ilaha illallah. La na'budu illallah. Lima? Li anna Allaha amara. Wa kayfa? Ɗetti shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Ko waɗi yimɓe ɓen ko ɓe landoyte ko ñande darngal, fii yimɓe ɓen e ɗuuɗude ko fii nelaaɗo on tun. Madha ajabtumul mursalin? Ɓe wii ko wi'oyte ñande darngal, "Madha kuntum ta'budun wa madha ajabtumul mursalin?" Joomi men ko landoyto, ko hombo wonnoɗon rewde? Ko honɗum jaabinoɗon nelaaɓe ɓen? Karamokoojo hay gooto alaa landitoyteeɗo fii muuɗum, a ɗoftino mo maa a ɗoftanooki mo, a lundino mo maa a lundanooki mo, o alaa on haqqe, ɓay kanko ko ɗoftotooɗo. On alaa. Kono jooni ko ngal ɗoo damal woni majjirngal en haa piiji ɗin fow jillondira ni en fewndo ɗoo en ronku fayda anndude ko hombo jokkete, ko hombo ñentinte, ko hombo habbitorte. ɗoo ɗi majjiri en, gooto fof ƴetti ɗum jogiti. Ɓay ay ɗoo neɗɗo goɗɗum no majjira mo haa laaɓa puy, o inna laa ɗon ko maa mi lanndo ustaas kaari. Ko ɓe wi'i wo yoni. Hara ka diina jeyaa? Hii. Ɓen ɗon miɗo hoolii ɓe, ɓe alaa nden hoolaare. Ko honɗum ɓe wowlan? Ayna daliilu? So a ƴettii non konngol ustaazu ngol, a wattii daliilu on. Min jaabiiɗo lan woo si wanaa ɓen ɗon haray no manke. Si ɓen ɗon wi'ii lan no moƴƴi, moƴƴi. Si ɓen ɗon wi'ii moƴƴaa, mi waɗataa. Ɓen ko ɓe nelaaɓe. Yo ɓe yeeto ma fii honɗum, ɓe wi'ani moƴƴaa. On anndi ko ɗum jooni naadi fow no wowlude, ko waɗi wowlanteeɓe ɓe njofiɗii haa tawi waɗu yoniiɓe, accu yoniiɓe. Ko fii honɗum accaama lanndeede? Ko fii honɗum accaama wowleede? Ndaaree fatuwaaji ɗin. Ko ɓe lanndike huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari, ko raɓɓiɗi kon sella. Wallahu taala aalam. Ene ko sella on woni daliilu on. Kaa sella on ko haala maa an. Eey ɗon e ko mi faami kon ɓe maaki si huunde kaari e huunde kaari no dagi. Eey ɗon no dagi. Eey jooni, ko no dagi on woni daliilu on. Kaa no dagi on ko haala maa kan. Si wonii haala maa kan, honto dalil kan haala maa? Ɗum no lanndeede jooni, ɗum no ɗaɓɓiteede. On anndi jooni en wayi wa gertogal majjangal jokketee. Oya ƴettii feetewol ngol fokkitii ka wowru, oya ƴettii paaniwal ngal fokkitii ka caangol, ɓe senndii laawi, gertogal ngal jokkii joogoyoowo on. Honno ngal heɓoyta ton? Gerto yarataa e caangol. Jooni ngal accii hibboyoo ngal nafitora on. Jooni si tawii en hewtii ɗoo, ko ŋiñaynoɗen kon foppu ɓaawo ɗoo seeɗa, ko suufi rewa e karamokooɓe mum ɓe. Si ɓe wii gasi, kamɓe ɓe lanndataa ko dalil, dalil alaa. Jooni fatuwaaji men ɗin enen, honto dalil majji woni? Heɗitoɗen fatuwaaji ɗi wonɗen jaabaade ɗin, ɗi wonɗen lanndeede jaabeɗen ɗin. Jooni ko jaɓirten fatuwa, ko ɓayri ko kaari wi'i mo. Alaa ko ɓuri en tardinde e wuurugol tabita e sunna. Si wanaa jooni ko jaɓirten konnguɗi ɗin, ko wowluɓe ɓen, naa ko wowliraa ko. Laa ɗon khulaasa on, ko raɓɓiɗi kon, mi lanndike doktooru kaari, ɓe maaki no selli. Mi lanndike ustaas en, ɓe maaki ella alaa. E akhil karim, ustaas wanaa nelaaɗo, doktoor wanaa nelaaɗo. Honto ko ɓe wi'iri no dagii ella alaa kon? Lanndiiɓe ɗum. E lanndoɗaa ustaas dalil. Eey naam. Lanndoɗaa doktoor dalil. Wallah. Lanndo ɓe. Qul haatu burhanakum in kuntum. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Imaami Ibni Hazmi ɓe maaki, so yii joomi men suɓii lanndeteeɓe ɓen fanɗiniiɓe, ko fii ko ɓe lanndetee kon naa feere maɓɓe nden, naa faamu maɓɓe ngun, ko ko ɓe anndi kon ɓe lanndaa, yo ɓe wowlu ɗum. Si tawno wanaa oo ɗoo khusuusiyya, joomi men wi'ataano lanndee jannguɓe ɓen. Ko waɗi hakkil e faamu e feere hay mo janngaa no mari. Si tawno ko hakkil e faamu e feere maɓɓe nden, wonɗen ɓe lanndaade rewiren joomi men, haray hay enen ɗen jogii hakkille e feere wonde goo ɓay en feetaa. Kono naa hakkille maɓɓe ɗen lanndotoɗen, naa feere maɓɓe nden, naa faamu maɓɓe ngun, ko ko ɓe anndi ko tippii ka joomi men, no iwri ton, ari e nelaaɗo, selli, ko rewiren joomi men, en anndaa ɗum, ko ɗum lanndiɗen ɓe. Yo ɓe wowlanii en ko ɓe anndi en anndaa kon, wonaa kamɓe ko ɓe waɗata kon lanndiɗen, naa kamɓe ko ɓe faalaa kon lanndiɗen, ko yiltiri en ɓaawo kon fow ko ndee toɓɓere. Billahi wa wallahi wa tallahi, ruttiraali en ɓaawo e sunna, haajuuji men wonti haajuuji bid'a, ngurndan men wonti ngurndan jiiɓondirɗum, si wanaa jooni ko mo bee no ndaarude yaaruɗo ko yaari kon wo, lanndoo mo ɗon, o semmbina mo ɗon, inna mi lanndike ɗoo jannguɓe fii. Ɓe wi'i Allah alaa. Kono jooni honto daliilu? Ɗum ɗoo honno tabintinirta en? Hino wa nelaaɗo non. Kon enen, kon no neli nelaaɗo? Kon no neli ɓe? Ko fii yo ɓe hollu en ka? Si en heɓii karamokoojo kadi holloowo en, hara woni njelo? Si en heɓii kadi taalibaajo holloowo en, woni njelo? Si en heɓii kadi njaatigiijo holloowo en, woni njelo? Ɗii ɗoo fof yahay ka Joomi men, himo neli gooto pet. Ɗum ɗo waawataa wonde, ɗen ɗaynitaade. Ko ɗum si tawii fewndo ɗoo, kala marɗo hakkil seeɗa, mari fondo, mari faamu seeɗa, o ndaaray ngurndanji meɗen ɗin. Ko yiltiri en ɓaawo e ɗi, ko lanndagol karamokooɓe ɓen, ɓe wowlanay ko ɓe waɗata kon. En humpaaka ko ɓe waɗata kon kamɓe. Arto ɓe arde no woodi ko waɗetee. Si ɓe yehii, ɓe accay ɗoo ko waɗetee kon. Ko ɗum humpaɗen. Ka en lanndaaki, en humpaaka dey ko honɗum kamɓe ɓe waɗata. Ko hombo lanndotoɗen? No ɗum fanɗi e men lanndotoɗen. Enen huunde kaari e huunde kaari. Enen ko honɗum Nelaaɗo maaki e ɗum ustaas en? Ko honɗum Nelaaɗo maaki e ɗum docteur? Ko honɗum woni ko sunna wii e ɗum? En ɗuuɗaa nande ɗe lannde jooni. Jooni useeray docteur hunden saakike yaasi on tampini haa onon ko honɗum maakuɗon e ɗum? E ɗum ɗo sonkini, waɗi ni, naatiri ɗo haa ustaas en onon ko honɗum wi'uɗon men e ɗum yo men waɗu? Onon honɗum wi'uɗon? En senndiri ni diina kan, ɗum honɗum ni? Ustaas naa ɓe nelaaɗo, e docteur wanaa nelaaɗo. Docteur e ustaas ko hollay ɗum nelal ngal. Ɓe alaa nelal. Naa ko ɓe wi'i, naa ko ɓe waɗata, naa ko ɓe faami, ko honɗum sunna on wi'i? Ko honɗum yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen jokkunoo? Jokken ɗum, kono si tawii an a lanndoyto ɓeeɗa, oɗa lanndoyoo ɓeeɗa, toɓɓere wootere nden, ɓen ɗiɗo fottaa, ko honde fottete? Ɓeeɗa no wi'i ɓanten, ɓeeɗa no wi'i laaɗon, ko ñoƴƴugol fewndi. Mo bee mon ɗetti goɗɗum e goɗɗo, ɓay dalil alaa, ko yimɓe ɓen wonɗen ɗettirde konnguɗi ɗin, alaa no fottiren. Ko saaki en kon fof, yiltiri en ɓaawo e gollitirgol sunna, ko ɗii ɗoo woni majjani en diiwaanul amali wal aamili. Billaahi ɗum en lannditoyte. En lannditoytaake kadi ɓannen ɗon goɗɗo on alaa. An ko honɗum waɗanɗaa? An waɗɗo ko honɗum waɗan? Addu ɗon non ko waɗanɗaa kon, feƴƴa, gasi. Ko ɗum ɓe ni, "Wa a'iddu lissu'ali jawaban, walil jawabi sawaba." Idan diiwaanul amali amamana, wonɗaa gorko, wonɗaa sonnaajo, ko waɗuɗaa kon eɓɓitu jaabagol Joomi men ɗum. Ko ñaaboytoɗaa nafa ma, ko Joomi a wi'i yo waɗe. Nelaaɗo on ko nii waɗiri. Sa ɓannii ɗon mo ɓannuɗaa woo, a taway on ko ɓannetee. On no raŋi. Ko no ɓannata mo? No tardini en ɓuri ɗum ɗo. Haajuuji men ɗin ko honɗum? Jooni, enen, haajuuji men ɗin e haajuuji ɓe janngaa ɗin, ɗen renti ko senndi ɗi, no woodi faariq ni. Billaahi, hara ko en laaɓu reedu mo dara, na en ɓayri ko enen, na en ɓaɓan hoore me'en. Dennaboo men e dennaboo ɓe anndaa ɓen. Peera men e peera ɓe anndaa ɓen. Faatunde men e faatunde ɓe anndaa ɓen. Tummbondiral men, tummbondiral ɓe anndaa ɓen. Ɓen no waawi arde ka men yi'a kesum, ko selli, ko sellaa ka maɓɓe nii. Hey, fof wa'i wa untu gerto loppaa ɗum hara hay hirsaaka. Naafi ruse. Mo fawaama senndindirgol coowo e ƴi'e e leeɓi e nder ngal ɗoo. Si o fawaama defugol ɗee untuuje ɗe wona maafe welɗo, haray sakki. Hey, fof wonti gootum, diina kan wattaama modernisaaɗo. E aduna non yaarude non, diina kan ko non yaarata. Abadan. Ko aduna on yaata yaadu diina kan. Diina kan yaata yaadu aduna. Diina kan no mari allure mu'um. E métro ko hawji woo, teren ko yaadu mum yaata. Ka train doga yaadu métro. Hey, métro ko hawji woo, avion ko yaadu mum yaata. Kum bee no yaawa, kullun fi falakin yasbahu. Aduna no yaade yaadu mum, diina no yaade yaadu mum. Se wii non jooni diina kan ko yaadu aduna on yaata. Ko ɗum fewndini en ɗo. Ko ɗum artiri en fof woni ɗo gooto. Min en suusaa wiide faatundeeji ɗin naani, ndaare sen heɓi faatunde. Ni en suusaa wiide hey dennabooji ɗin wanaani, en suusaa ɗum. Ey peeraaji ɗin kori wanaani, en heddoraa ɗum. Fof ko gootu. Fof. Honto ka wowleten ɗo? Honto ka wiyeten ɗon ɗo naani, ɗo koni? Honto? Sa yehi peera men, a tawa worɓe e rewɓe fof no koni. Vidéoji no tappe, filmuji no tappe, photoji no tappe, Aywa, musique ji arabu no waɗe, ɓeeɗa no waɗa musique pular, ɓeeɗa no waɗa musique olofu, ɓeeɗa no suɓi musique arabu, hey, fof ko musique kugoy. Billahi, fof ko musique. Mi anndaa si ɗen faamu. Ɓe ɗaynitora, si ko arabu ɓen kañum o haray no selli. Ey. Jiwɓe jombeteeɓe ɓen e suka, ɓen pinal maɓɓe ngal ko waɗugol musique arabu. Tappa ɗon haa ñande gayna. Kono fulɓe waɗa ko mun kon. Fulɓe ɓe anndaa ɗum, ɓe waɗa ko mun kon. Kono fof ko musique wi'etee. Ey, beere sinnama whisky, sinnama school. Inɗe ɗen ko ɗuuɗi o si sulinay ko beere. Inɗe ɗen lanndaaki. Musique arabe, musique olof, musique pular, fof ko honno wiyetee? E photoji ɗin e filmuji ɗin. No serti. E ka peeraaji ɓe anndaa ɓen, no foteede no filmeede. Mare. Jannguɓe ɓen, no fotaade no filmude mara. E jooni, ko honno ɗum ɗo no selliri nii? Haa ustaaɓe ɓen no waɗde. Eyi, ɗo noon, mo anndaa si wolaniima ɗum, haray o fermi hunnduko ma. Sa wolanii mo anndaa, a wi, "Accee o fotugol filma e ɗi haajuuji." Ɗum ɗo, hey, fotugol taw, no harmi haɗay kadi neɗɗo yo nooto ka waɗetee. O ne, iye? Hay ustaaɓe ɓen filma e peeraaji ɗi koy. Hay buumiiɓe ɓen waɗay ɗum ka peeraaji mum koy. Menen meɗen sikka ɓen waɗata ko moƴƴa. A moƴƴa? Sa wi hii, oy na ɓen moƴƴa? Bi nafsil haal. Ene, en jaɓay wattude hakkille o diiwaan naɓoren o. Tertoɗen ɓe wi'i, e sortoɗen e, e ɓe wi'i. Selli ɓay ɓe wi'i, on alaa si wanaa Nelaaɗo. Ko Nelaaɗo on tun maakata sella. Heddiiɗo fof ko yo maaku ko selli kon. Wanaa yo maaku sella, ko yo maaku en senndindiri. Nelaaɗo on maakay tun. Mo wanaa kamɓe fof ko yo maaku kon. O maakataa sella, abada, ɓay naa o Nelaaɗo. En faami toɓɓere nden. Jooni ɗo, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓiraɗen. Ko honɗum waɗanɗaa? Joomi men wi'i yo mi waɗu. Ko honɗum waɗiranɗaa nii? Ko nii Nelaaɗo on maakiri yo waɗe, maa ko nii ɓe waɗiri. A hettike. Kono ɗen mari donngal ɗi Joomi men wi'i waɗee, kono en alaa e majji konngol ko nii Nelaaɗo waɗiri ɗen luppaade ɗum. Joomi men wi'i yo waɗe selli, kono ko Nelaaɗo ko nii waɗiri en alaa ɗi. Sen yehi ka peera kono. Sen yehi ka dennabo men kono. Sen yehi ka faatunde kono. Ko ɗii ɗoo li ɓuri mawnude. Ɓe anndaa diina ɓen ko faaminirtee diina kan. Ɗii ɗoo fuutike en. Wattanen hakkille ɗum. Haray ngal ɗoo tugalal, ko ngal ɗoo woni ko faalaɗen janngude, ndaaren no faamiren ngal. Wata en wowlu. Nusuusuuji non waaliiɗi ɗoo ɗin, ɗi jaɓataa parce que e c'est-à-dire ɗii ɗoo. Ɗii ɗoo ɗi jaɓataa ko wi'etee ko modernisugol, labingol. Ɗii ɗoo ɗi jaɓataa ɗum. En janngay ɗi firen ndaaren, neɗɗo no waawi yeƴƴude ɗi. Cheikh Jabir addi ɗoo ɗin deƴataa. Minal kitaabi wa sunna. Wondema ko Nelaaɗo tun jokkete, kamɓe tun heɗete, kamɓe tun woni lunndataake. Heddiiɗo fof alaa ngal geɓal. Ɗii ɗoo en waawataa ɗi yeƴƴude. En faami? Idan al faqra arano on woni al imanu bi risalati Muhammadin. O yii ko ɗoo ɓuri mawnude bi rasulillahi. Neɗɗo on jaɓi risala on, haray o jaɓi rasulu on min baabi awla. Ko ɗum ɓe waɗiri tanbih bil akbari alal adna. Ala, ɓe ɗetti alal adna. Bir risala, yadummu rasul. En faami. Ɓe maaki yu'minu hino waɗɗi gondina al muslimu julɗo on, bi anna nabiyya wondema annabaajo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, al ummiyya, ɓe human binneeɓe. Woni ɓe winndata, ɓe janngata hari, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib al Hashimi, koye ngol ɗo gorol ɓe jeya, al Qurashi, koye ngol ɗo leñol ɓe jeya, al Arabi, koye ngol ɗo ma ɗum ngal ɗo ɗenngal ɓe jeya, al Munhadira, iwɓe yalti min sulbi Ismail ibn Ibrahim al Khalil alayhi assalatu wassalam, giya ɗon jaɓay khabaru on e hino mo ɗo, huwa Abdullahi wa rasuluhu. Fii honɗum Abdullahi? Huwa abdun la yu'bad. Wa rasulun la yukhalaf. Eyi. Nelaaɗo alaa daraja ko ɓe rewiree, ɓe alaa haqqe e mum. Hiɓe mari daraja ko harminta lunndagol ɓe kala ko ɓe addi. Huwa abdun la yu'bad, wa rasulun la yukhalaf. Ɓe lunndataake. Arsalahu, Joomi men nelii ɓe, ila kaffati nnaasi, faade denndaangal yimɓe ɓen. Ahmarihim, boɗeejo e maɓɓe, wa abyadihim, e daneejo e maɓɓe. Ɗo ko hakkunde Porto ɓen e Aarabu ɓen jeyi abyad e ahmar. Wa khatama, Joomi men timminiri, bi nubuwwatihi, annabankaaku Nelaaɗo ngal, annubuwat, annabankaaku ngu. Ɗum ɗo kadi ɓuri huuɓitude bir risala. Wa bi risalatihi, o timminiri nelal Nelaaɗo ngal kadi ar risalat, nele ɗen ɗe fow. Fala nabiyya, annabaajo alaa, ba'dahu, ɓaawo Nelaaɗo on, wala rasula, nelaaɗo kadi min baabi awla alaa. Waɗi damal nubuwa si ombaama, damal risala min baabi awla ombaama. Ayyadahu, Joomi men tiiɗiniri ɓe bil mu'jizati, kaaweeji feƴƴuɗi hakkil. Wa faddalahu, Joomi men ɓurni ɓe ala sa'iril anbiya'i, e dow denndaangal annabaaɓe ɓen. Kama faddala, wano Joomi men ɓurniri ummatahu, mofte Nelaaɗo ɗen, ala sa'iril umami, e dow denndaangal moftaali attinooɗi. Farada, Joomi men farli, wanaa si ɗa yiɗi. Mahabbatahu, yiɗugol Nelaaɗo ko fardun waajibun diini, maa yiɗaa ɓe. Hara ko giggol haalis kadi ngol jillaa hay huunde. Ko ɓurata yiɗude neene maa e baaba en maa. Ko giggol timmungol wonata. Wa awjaba, Joomi men waɗɗini kadi ta'atahu, ɗoftagol Nelaaɗo on. Ɗum kadi naa si ɗa yiɗi ko maa ɗoftoɗaa. Hada waajibun diini. Wa alzama, Joomi men waɗɗini kadi mutaba'atahu, iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo, ɗum kadi naa si ɗa faalaa. Ka ɓe itti wo ko yaa waɗtu. Ɓe nana ngal pular ka. Ka o itti wo, waɗtu. Woni jokkiraa neɗɗo on taaɓande, taaɓande. So townii koyngal, watta koyngal maa ngal, ka o itti koyngal makko ngal ɗon. Hara a tippaali ɓaawo ɗon, a tippoyaali yeeso ɗon. Ka o itti wo, watta. Wiyetee mutaaba'a. Ko nii haanɗen jokkirde Nelaaɗo. Ko nii non jokkirɗen ɓe fewndo ɗo. Woni haala kan lanndotoɗen. Si tawi wanaa non, ko fii honɗum? Ɗum maa jaaboɗen ɗum. Wa khassahu, Joomi men heerinani kadi Nelaaɗo bi khasa'isa heeriiɗi. Lam takun, ɗi laatanooki li ahadin, wonande hay e gooto, siwaahu, si wanaa Nelaaɗo. Alayhi salatu wassalam. Woni khasa'is al kubra, Imaamu Suyuti no detti ɗi ɗo tun waɗi mujalladu ɗiɗi. Min haa no jeyaa e ɗin e khasa'isuuji woni fottaaɗi, no e majji lurraaɗi. Hino jeyaa e muɗum alwasila, ko Nelaaɗo heerori. Alwasila woni almaqamul mahmud. Wal kawtharu, no jeyaa ko ɓe heerinana ɗum ɗo. Wal hawdu fihi khilaf. Ɗo jeyaaka e khasa'isur rasul ala qawli akthari ahlil. Waɗi li kulli nabiyyin yawmal qiyamati hawdun li ummatihi. Na Nelaaɗo tun mari hawdu ñande darngal, kono ko Nelaaɗo tun mari kawthar. Al kawthar ghayrul hawd. En faami? Jooni hawdu on, annabaajo fow no mari ka yarnata mofte mun ɗen. Nelaaɗo no mari kañum kadi ka yarnata mofte mun ɗen. Wal maqamul mahmud, oo ɗoo nokku kadi ko Nelaaɗo heerinanaa mo. Ko ɗoo annabaaɓe e nelaaɓe fow dogata tawa suusataa daraade place mum. Nelaaɗo on, ɓe ara ɓe daroo, ɓe toroo yo Joomi men ñaawu tagoore nde woni ash-shafa'atul uzma, ɗum woni al maqamul mahmud. Wa dhalika, jiyaa ɗon ko jaɓirta ɗin ɗoo ko lil adillati naqliya wal aqliya al atiya. Jooni en ƴettay al adilla al aqliya min al kitabi was sunna, daroɗen ɗon. Awalan, hino jeyaa e dalil sembinoowo wondema ko maa jiyaa ɗon jaɓa nelal Nelaaɗo ngal. Ko nganndi so o jaɓii nelal ngal, min baabi awla o jaɓay Nelaaɗo on. Ko ɗum si sheekh on ko woni jantaade, ko al lazimu on. Wonaa malzumu on. Al ilzamu bil lazimi akbar. A jaɓii nelal maɓɓe ngal, hii, ɗa waawi yedditude ko ɓe nelaaɗo. Waawataa wonde ko ɗum non ɓe woni yewtirde ɗon. Ko toɓɓere luggunde ni. Ɓe maaki shahadatuhu ko seedagol Joomi men Ta'ala toowuɗo on. Wa shahadatu e seeditagol malaikati malaikaaɓe makko ɓen, lahu wonande Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bil wahyi. Fi qawlihi ta'ala, joomi men wi'i, "Lakinillahu," ko woni tun Allahu on, "yashhadu," himo seedi, "bima anzala ilayka," kon ko tippine ma an Nelaaɗo, "anzalahu," o tippini ɗum, "bi ilmihi," e gandal makko, ɗo nelal ngal tabiti. "Wal malaikatu," malaika ɓen kadi, "yashhaduna," hiɓe seedi ko joomi men tippini kon, ko e gandal makko o tippine maɗa. Si tawi yedduɗo yeddi haa darngal dari, si foppu yeddi, joomi men ɓuttini ɓernde Nelaaɗo nden, wi, "Wa kafa billahi shahidan." Yedduɗo ma o, min miɗo jaɓi, wata ɗum ɓittine. Ko adi si fof jaɓi, joomi men wi sellata. Si fof yeddi, joomi men wi huwa shahid, wa kafa billahi shahidan. Ɗum ɗo wiyete at-tasliya. Ɓay no woodi aroyooɓe yedda, wata tewtoɓe, o wi, "Min miɗo jaɓi." Naare gasi. Halas. Thaniyan, ikhbaruhu, ko humpitugol joomi meɗen ta'ala to ɗon, an umumi risalatihi, ga e huuɓitugol nelal Nelaaɗo ngal, alaka ngal hewta ɓaleejo e daneejo e boɗeejo fof no huuɓiti. Wa khatmi nubuwatihi, e timminirgol annabankaaku Nelaaɗo on, wa wujubi ta'atihi, e waɗɗingol ɗoftagol Nelaaɗo on, wa mahabbatihi, e waɗɗingol yiɗugol ɓe ngol, wa kawnihi, e laatagol Nelaaɗo, khataman nabiyina, ko kamɓe woni timmoode annabaaɓe ɓen. Imo mooɓindiri ɗiɗo fof fi qawlihi jallat qudratuhu. On mo tawta bawɗe mum mawni, nokku ka wi, "Ya ayyuhan nas," kono yo yimɓe. Haɗu gonɗi, "Ja'akum," ari e moɗon, ar-rasulu, Nelaaɗo on, o addani on bil haqqi, goonga on, on yi rasul on woni ma'rifa, ay al ma'rufu indakum. "Min rabbikum," himo ittani on, on goonga ka joomi moɗon, "fa aminu," gondine. Si on gondini, "khayran lakum," ko moƴƴere wonande on. Si on gondinaali, ko lorra wonande on. O wi e aaya goo, "Ya ahlal kitabi," kono yo yimɓe defte, "kad gondi ja'akum," ari e moɗon, "rasuluna," Nelaaɗo amen on, "yubayyinu lakum," himo feññinana on, himo ari ala fatratin, e dow taƴontinde, minar rusuli, Nelaaɓe ɓen. "An taqulu," ko fi wata on wi'oy bay, bi mana an taqulu. Fi nde wi'oy ton, ko fi wata on wowloy, ay alla taqulu. Laamu on o monta ko waɗi o faamoto. Ay an taqulu, ko fi wata on wi'oy. Wana fi yo on wi'oy dey. O andi laamu on o monta ko waɗi himo faamo hay so windaka ka Arabiya. Bi mana an taqulu ay alla taqulu. Fi wata on wi'oy, nyande darngal ma ja'ana arale amen, min bashirin hay rentinowo, wala nadhirin wana hay waajotoɗo. Jommi wi faqad gondi ko gonga ja'akum ari e moɗon, bashirun weltinowo, nadhirun e rentinowo. Idan hujja on iwi. Oɗo ala fatratin ko duuɓi 60 wonno. Hakkunde Annabi Musa e Nelaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko duuɓi 600 wonno. Fatratin minar rusul. Duuɓi 600 nelal alaka dow leydi sina nelal Isa ngal. Tawi no ngal hiɗɗi ha ɓaawo ɗum ɗon non Nelaɗon nela wiyete fatra. Taƴontinde juutunde. Wa fi qawlihi e ka joomi men wi'i, "Wa ma arsalnaka men neliraalima illa siwana rahmatan ko a yurmende lil alamina tagore nden fof." Ɗum ɗo wiyete umumur risala. Wonande tagore nden nde foppu mayre. Ko ɗum ɓe wi'ay idha tahaqqaqatil kasratu tahta lamil alimi, tahaqqaqatil fatahatu ala lamil alami ka da'wa. Karamakoɓe da'wa ɗum ko qa'ida maɓɓe. Ɓay nelaɗo on, ɓe nelama rahmatan lil alamin. Kala gando iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, nelal makko ngal, o yottinay ngal ilal alamin. Ko yottinanta nelaɗo kon. O yettoto ya haa ka tawata kala neɗɗo no waawi wonde. Ko ɗum sen darti Arabu ɓen ko ɓe yottiniri diina ka men ga, ko eɓɓugol haa watta faamondireede si diina faami Afrique ga. On anndi ɓe aray no ɓe eɓɓa, ɓe ara ɓe eɓɓa, ɓe ara ɓe yeeya ɓe sooda, ɓe ara ɓe yeeya ɓe sooda. Deftere no ɗo hiɓe inna nde, Al Muslimuna fi Ghiniya. Ko honno Islam iwri ka leyɗeele Arabu ɓen, ari Mali Bamako, ari Sénégal, ari Lagine Konake. Ko Arabu ɓen njula ɓen addi ɗum bi tariqi tijara. Ko waɗi tawi ɓe wawata wowlude ɓeya faama ko ɓe wowlata ko. Ɓe anndi le nelal nelaɗo ngal no haani yottaade e ɓe. Awale ɓe nanata Arabu on. Joni ko honno ɓe waɗata haa ɓe faama? Tawi ɓen ɓe annda fus e Islam, tawi ko kuffarun khullas. La yarifuna ma huwa din. Ko ɓe waɗi jawle ɗum kon, sen heɓi deftere nden en jangi nde yi'ay. Al Muslimuna fi Ghiniya, ko Misrayankejo windi nde. Ɓe inni wo ɓe iwayno Misra, ɓe iwa Maroc, ɓe iwa Tunisie, ɓay ko ɗon ɓe iwrayno, ɓe naatirana Afrique gaawo. Ɓe waɗa mbaɗɗateeriji, ɓe waɗa batooje, ɓe ɗetta marchandise ji, ko ɓe atti noddirde ɗee ɗoo leyɗeele tati, ko moƴƴude gollondiral haa suusindira, woowondira. On say ɓe watti weeɓitude diina, haa ɓe watti suɓude e maɓɓe woɓɓe janneteeɓe kalfe, haa ɓe watti heɓude e maɓɓe janngooɓe ɗenɗe ɗen, haa ɓe watti maɓɓe janngooɓe Qur'an, haa ɓe acci ɓen yo jannganooɓe haala maɓɓe kan, kamɓe ɓe hooti. Ɗo fanndagoy, on anndi ka aranun ko ɓe waɗayno, ɓe nokkay marchandise ɗi ɓe anndi Africain no faala, no ɓittori, alaa fop, ɓe sooda ɗi ka maɓɓe ton, ɓe waɗa e gelooɗi, ɓe waɗa e pucci, goɗɗi ɓe waɗa e bateau, ɓe ara ɓe tippo, ɓe naata e ca'e ɗen, ɓe waɗa luumo. On anndi ko ɓen holli en Fuuta Jaloo luumo. Waɗirgol maana yontere ka yeyete soode, maakitaare alaa ñande wo ñande. Ko ɓen addi luumo Afrique. Anndi haa jooni ɗum no heddi ka. Haa jooni no woodi Fuuta, nokkeeli buy yontere fof ñallal no woodi luumo ɗon, marché ɗen waɗa ɗon. Ko ɓen addi ɗum ɗon. Jooni noon ɓe ara ɓe hibba piiji ɗin, ɓe waɗa ñalaande ka arete soodugol. Si yawti nden ɗon gasi, ko si nden ɗon hewtitoyi lewru mum maa hitaande mum. Jooni noon si ɓe waɗi o ilaani, ɓe addi, ɓe ndaari boowal yaajungal, ɓe hibbi marchandise ɗiɗi. Ko jawdi ɗi ɓe itti fii yottinirgol diina, kono ɓe waawataa wiide are men okki on newoto haa ɓurta. Tawi ɓe faala gollitirde jawdi ndi, fii yo ɓerɗe ɗen yiɗu ɓe yimɓe ɗo waawa yiɗude ko ɓe weeɓitata kon. Mi anndaa si ɗen faamu. Ɓe ara ɓe hibba. Kala ɓen alaa no weelaa no ɓitti. Si ɓe arii ɓe eɓɓondira ɗon haa ɗum ɗo ko jelu hawrata ko jonneteɗaa. O lima o inna ko wano ni. Ko ɓuuɗi. Wano hannde min, mi alaa hay fus. Ɗum ɗo noon miɗo faalaa. Ɗon no warrete. Hannde ɓe faamondirta, ɓe eɓɓindira woni ko haala mbobo ɓe gollondirta, ɓay ko Aarabuuɓe e ɓaleeɓe. Ɓe inna ƴettu yaha. Balɗe tel addoya coggu mum on. O ƴetta o yaha. O lannditata ko so o anndito hen, wo so o annditata. Ko okka ɗum ni, o gollondiral, o addi, o adda ko okka ɗo, hay o addo e jaɓataake. O ƴetta o yaha, o hunta haaju makko on, o alaa. Ɓe, o noon, si mi hootaali ɗo, kon to o yiitatammi. Emba ɓe no moƴƴi. Jooni ɗo, jooni si mi heɓaali noon, honno mi warrata kadi? O kusoya haa tawa o heɓaali. O arta, o inna ko wi'noɗaa ko. Heɓaaki. Jooni noon mi ñaami gasi. Ko honno warreten? O inna e watti. Yaw, addoya so a heɓi. Yo. Emba ɓe no moƴƴi. Ko ɗum ɗo jawdi ndin immini. Yaari ni, yaari ni haa o artoya kadi. O inna feƴƴuno ɗin a heɓi ka a heɓaali. Heɓaaki. Woodi ko faalaɗaa, hii, ƴettu yaha. Ko ni ɓe waɗiri. Kaafa sortaaka Fuuta Jaloo gaa on fii naadugol gaa Islaam. Innama dakhala al-islamu fina bi tariqati tujjar. Ko njulayaagal ɓe naadiri diina kan. Sen heɓi deftere nden Al-Muslimuna fi Ghiniya sanarahu. Ko ni ɓe waɗiri, ɓe waɗiri ni haa ɓe watti suɓude e kala ɓe ɓe gollondiri ko ɗuuɗi ɓe, ɓe haynori hakkil ɓennduki e needi e hunnugol ko haaldaa wo. Ɓe suusna ɓe, ɓe baka ɓe, ɓe watta ɓe accirde jawdi ndin, ɓe watta ɓe halfinde, ɓe watta ɓe okkorde, ɓe watta ɓe accude ñawlude, ɓe watta ɓe okkude ɗum haa suutindira. Ɓe watti ɓe non on say hollude ko windete. Ko ɗum si kalfe ɗen Fuuta Jaloo fof e Aarabuuɓe ɓen e Aarabu on, mawɓe jooɗino watti ɗe ɗenngal Pular fii ko ɗe maanditore, kamɓe ta ɓe yeggituɗe. Ɓe wii, "Oo ɗoo ko siinun." Fii ta ɓe yeggitoy, ɓe inna siŋŋiiƴe. Ko jannaa ɗoo moƴƴini nde innde ɗoo koy, na Aarabuujo. Mi anndaa si eɗen faamude. Si ɓe wii oo ɗoo ko alif, alif ko alif. Si ɓe wii oo ɗoo kadi ko alif, o woni dow, fof wona alif, awa oo ɗoo alif yowiiɗo. O wii kamɓe wii mo yowi, ka o yowaaki? Mo yowi. Si ɓe wii oo ɗoo kadi ko alif, o iwri ɓaawo darike, ɓe inna oo ɗoo ko alif taƴƴo. Ko woni alif taƴƴo? Woni Alif taƴƴo woni taƴuɗo. Ɓe ƴetti inɗe ɗen fop ka Aarabu, ɓe watti ɗe Pular. Ko non janngirɗen. Kala non janngirɗen. Kono jooni non ka ɗo diina, nde tawnoo ko rahmatan lil alamin, wano ɓe rondori ɗum addiri haa faamuɗen ni. Enen en jooɗike, en daraaki, ɓe anndaali, ɓen anndi e leñol men ngol, haray ɓe no ɓuri en yiɗude leñol men ngol. Parce que ɓe na Arab, na Fulɓe, na Sénégalais ɓe, na Malien ɓe. Ɓe ari haa ɓe etike haa en faami diina. Faamuɓe ɓen kamen etike haa en faami. Enen sen acciti ɗum en jokki mbuuɗi. Haa ɓaawo ɓe majji. Haray koye men majjere nden immi. Haray ko enen welsindi majja. En townoyay ɗum. Kono no wonɗen dogande fewndo tigi. Mbuuɗi. On anndi no naada ka haqqille jama on heyi. Eto heɓa no wuurira. Eto heɓa, halas. Eyi, ko ma heɓa no wuurira. O waye, eyi, ɓay a tagaama, ko ma wuura. Ɗa anndi on ɗum waɗɗi ma ɗaɓɓugol. Eto heɓa no maayira. Eto heɓa ka maaya. Eyi, buy e men fewndo ɗo, taw si no heɓɓiti ka maaya, si mayde juhi ɗum, taw si ko no tawti fewndo ɗo. Na? Maana fewndo buy e men ɗaɓɓi ka wuura, ɗaɓɓi no wuurer, si wi ɗo no woodi ka hoota, ɗaɓɓi, kono taw si buy e men regeli kadi ka maayata ɗon. Mayde wi'i ɗo ken ken, si a gayni ɗo, miɗo habbi ma ka laawol. A wara mi alaa yaade si ɗa mari feere hikkata ɗo. On anndi ɗen ɗaɓɓude ka wuuren. Ɗum ɗon le metta heɓude. Kono en alaa ɗaɓɓude ka maayen. Ko ɗon non metti heɓude. Ni buy e men si maayi, aray naa ka haani maayude, maayugoy. Mo maayi non ka haana maayude, tawi maayataake laabi ɗiɗi, o maayi. On no wiɗa. Ka maayete arte, en fotti e makko ɗo. En fottaali, hannde yaa ɗo arti. Idan, hadihi risala lil alamin. Waɗana en ɗo tambi. Enen ɓe siɓɓe wonɓe yaltude ka men lage. Yahen e ɗe leyɗe joomi men okkindira en e jannguɓe. Woɓɓe men no suɓeede naɓe ka Aarabu ɓen janngoya. Si en hootaali ka men anndinɗen ka diina ɓe, ɓe annda en lannditoyte. E buy e men no yalti ton ko majju. Ari e ɗe leyɗe joomi men okkindiri ɗum ka janngete. Janngi haa anndi. Janngi haa faami. Kono alaa jaɓude hammude ton. Woɓɓe araama, ɗettaama, naɓaama, fawtaama, jannaama haa timmi. Fawtaama haa gayni. Kono suusataa tippude teppere ka mu'um. Ton no wuli. Alaa ko ñaame. Si mawɓe ɓen kala